Ñalnde naasaande 3 morso hitaande 2025, caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kise ngoni e mum o, ina hawra e alkamis 7 haaraan hitaande 1447 fergo, ñalnde malaande men, kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. Naatgol njaram e rewo. Kala ko sukaaɓe kewni yo taw ko jam. Adii naatde e njaram he ko Hammadal nde o yaadi e Bulle en hiirde wuro Baygalas, ɓe njari ɓe ndokki mbo heen. Ɓe kiiri toon waɗde ko heewaani yiyeede e nokku he. Hiirde ƴettooje e yaade ina yaɓɓoyi mawɓe. To hiirde fuɗɗotoo welde ɗo, ndeke Hammadal koko waɗi saara. Leydi ndi wayimo kono ngondi e yirlaade ni. O woni e ruytude, ambo haala ko yimɓe nanata. Neɗɗo mbo ƴeewi fof, o sikka ko yimɓe ɗiɗo ngoni ɗoon. Huunde nde ina ɓeydoo e makko haa ɓooyi seeɗa. O ummii, o duufti jaasi, o woni e ƴettaade, ambo ridda yimɓe. Gulaali luuki, wuro hawri ɗoon. Bulla kañum ne fooɗi laɓi wii, ina fiya Hammadal. Iincuru e coow heewi, ɓe ndiwa, ɓe njaltina wuro ngo, ɓe kooti wuro maɓɓe. Ko ɗoon njaram fuɗɗii feeñde e diiwaan he, woni e saraade haa hawri. Kala duggere wooda dawɗo adduya njaram. Nde ɓooynoo seeɗa ɗum sarii, ɗum yaaji, daande maayo ngo watti ɗum yeeyde walla won yimɓe mbattii addoyde ina njeeya sukaaɓe ɓee. Wayti ɗumen kono njulaagu ni. Ko yiyetenoo Senegaal walla ko nantenoo e kaalirɗe rajooji ko fayti e njaram, artii haa e juuɗe maɓɓe. Ñalnde fof ko kew kaari en, manndilooɓe kadi yimɓe hirtaade maa wottaade. Kaari soppi maani e ko nanndi heen. E sawtowol delewol mo Winnding Mali Booli, lewlewal Baal mo Baabaaɓe Looti Beelal, Jaayre Remre mo Winnde Suukara. Lawgure Fulfulde TV wi'en, digaali ɗi ngaldaa e toɓo alaa ko punnata. Ko noon haala ka aldaa e golle alaa ko nafata. Golle ɗe ngaldaa e laaɓtugol ngalaa ko njencinta. Yo jam ñallu, saro e aduna ndu kala.